Sérieusement, enen yimɓe buy wonɓe yewtude fii o politique, hiɓe doit arrêtude. C'est pas du tout juste. C'est-à-dire, si tawi hawri a ala conviction politique, tu dois pas rentrer dedans. Goɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni ala conviction politique, o doit ka wowlude fii ɗum, o doit ka jokkude fii ɗum. Himo doit arrêtude tout simplement, o jokka boutique makko, ma pakkakiri makko, ma o yeeya taabu makko, ma o jokka restaurant makko, ma o jokka dammi makko e na'i makko, o ayna ɗum quoi. Mais c'est incroyable. C'est-à-dire, ɓe daro, kamɓe ƴettirɓe laamu ngun pinka, hay gooto fotanaa ɓe. Ɓe daro, ɓe waɗa ko ɓe woni e waɗde kon fow. Ngun njaggu ngu hona holleede ɗo kon fow. Onon ƴetton ɗum ɗo fow, onon yowon ɗum ɗo ɗen e hoore Cellou Dalein quoi. Onon tawɗon alaa fus ko waawɗon wuulde ɗo ɗen sinaa fii Cellou Dalein. Cellou Dalein mo rekilaali on. Cellou Dalein dariiɗo tumbere, c'est-à-dire fow inni jooni wondema ko résistance. Hannde alaa mo ɓe faalaa e aduna on ɓuri, c'est-à-dire Cellou Dalein. Kanko tun ɓe faalaa yo accir ni foofugol. Kanko himo anndi ɗum ɗon. Hiɓe jokkitude mo partout e nder aduna on. Hiɓe faalaa yo aretu foofugol. Hiɓe bonnude fii parti on. Onon alaa ko waɗon sinaa daragol ɗin non on ronkanii Cellou. Kanko dariiɗo mo janfaaki on on. Kanko dariiɗo a jooɗi wonɗo e etaade e hoore no laaɓiri. Fii no hewtira ko pouvoir. O janfaaki. Hay so o waɗii ellaaji, kanko o janfaaki. Kanko ko banu Adama. E hoore ko woni banu Adama kon, himo waɗde kadi ko banu Adama duwa waɗde. Est-ce que on faami moƴƴa? E hoore ellaaji banu Adama. Onon hiɗon jooɗi hay fus on ɓokka, hay fus on gaynata. On alaa gooto ɓurɗo mo ko dewol e ko gorol. Ko dewol mon e ko gorol mon, on alaa gooto ɓurɗo mo. Holluɗo ɗum e nder e o aduna mo fewndiɗen ɗo, e o jamaanu mo fewndiɗen ɗo, hay gooto hollaali ɓurɗo mo. Jooni kanko mon mo yiltitaaki on, onon hiɗon daraade, innon wondema kanko on ronkanii mo. Kanko, c'est-à-dire ko ƴettaali disposition ji. E hoore ko hiwɗon ko janfaa kon fow. Wonduɓe e makko bimbi e kiiki hannde ko ɓen wontidi e ɗii bandiiji ɗo ɗen no waɗde mo ko neɗɗo duwaaka waɗeede. Onon duwaaɓe mo jonnude doole ɓen. Onon kadi hiɗon ɓaawo ton ɗen, hiɗon jooɗi kadi, onon kadi hiɗon haɓɓitii, onon kadi hay ƴi'e makko ɗen on muncitay. Moodi, acciree ni o politique. Arrêtez, yehee jokko wuro mon na'i. Arrêtez ça, s'il vous plaît. Parce que vraiment, vous n'êtes pas des, c'est-à-dire, onon on waawata waɗde politique. Vous ne pouvez pas. Politique, c'est-à-dire, il faut avoir vraiment une conviction, il faut être engagé. On engageaki. Ko si on waɗaama pour tun hannde kadi ko wullugol. Mi ronki, mi waɗi ni, moodi jooɗe, fowte, accite. Gooto landaaki on ballal. Si innaama cotisation, hay mbuuɗu on ittata. Ko wowlugol, critique, yenna, waɗa piiji, hay fus on apportata e société mon on. Leydi mon ndin no jiiɓiteede. Hino nodda, fewndo ɗo ɗen ni, c'est-à-dire, guerre no déclencha. Guerre civile no déclencha la Guinée. On faami? Onon alaa ko waɗon. Jooni hikkiiɗo yeeso mo anndanɗaa hoore ma ni ko on fof faala, fof no reeri, aduna Allah fof hii. Hay recensement ɓe salanike mo. Parti makko on, partiji ɗin fof waɗi congrès mum on sans problème. Kanko congrès makko on fof no jiiɓiteede fii honɗum, parce que ko kanko tun ɓe faalaa éliminude. Onon o leeyon daro innon tout, c'est-à-dire tout le monde derrière lui, ko yo daro innon o ronkanii mo. Ene kanko kan ina wonki o jogi, kanko o wata ronkude. Hino wiide wondema yo ƴettu parti on o jonna goɗɗo go kanko fowto. Ene hakkunde mon e Allah. Ko dewol mon e ko gorol mon on hi'i mo wata jonde parti on fewndo ni o yaltina en o situation ɗo. Hakkunde mon e taguɗo mon, e taguɗo on. Hara na ko haala. Hara na ko bewre. Non, vous énervez les gens. Sincèrement, vous énervez les gens. So on annda fanke. Si tawi hawri onon on annda ko waɗon hannde. CNRD on ko woni e waɗde ɗo kon fof hannde e nder leydi Lagine ndin. Onon on alaa mo tuuɗoɗon sinaa daraniiɗo leydi ndin on, dariiɗo inni aduna Allah on fof wondema rekkilata. Oɗo ɗen ko, c'est-à-dire ko ma waɗe, ko watte ko ma waɗe.